Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare hannde ko ñalawma talata hawri ko nogas e goho hawri ko nogas e ɗiɗi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi habaruji moon e ɗemgal Pular ɗum noon habaruji men hannde ko meftande habaruji États-Unis Washington kadi ene wayno ko teskita tan oɗo ñalawma hono sud représentant ji hono gardiɗo ɗum hono kanko Mardi Jason o haaɗi voteji ponnoɗo wadde toon ko fati Epstein o yamiri wiɓeɓe jaa ma en gartu desuji kewɗi goɗɗi habaruji États-Unis. Radio Juillet Sare International. Dole lingu gondia kono dole Radio Juillet Sare ko hetu yanko bimum Amerique, Asie, Océanie, Europe, Afrique. No kedo Radio Juillet Sare International. Njidda ko kaburuji jaggu Radio Juillet International gilay émission ngaji dini ha e finatawa tarini kono bamtari kala kena wallita ngurdam ade ena yewteno haale e nder Radio Juillet International ko Burkina, Mauritanie, Cameroun, Sénégal kono Radio Juillet International no haale saforore جويل ساري موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعامل معكم wolo képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek rajo Juillet Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah so ninke Radio Juillet Sare a wiki temberi ni qas woni sababu ngona pullu chapa so ninki walla wolof gedal ma nen e nder Radio Juillet International wonandi jogiibe publicité jokkundiru e Radio Juillet International cagal indicatif Mauritanie wada 46 53 84 09 wala mbada 44 18 77 18 wala mbada indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Jobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Juillet International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare no mbinoɗen ene gardini men ni habaruji meɗen meftande habaruji men hannde ko États-Unis toon to Maison Blanche ene wayno kadi tungnade hannde ko CNN yalti noon kanko Donald Trump mono continue ha hannde dañji caɗele surtout probléme Epstein ɗum ko yalti hannde ene wayno ko photo ji makko jalti kanko Donald Trump ɗeɗon photo ji jaltuɗi walla ɗiɗon vidéo ji jaltuɗi ko vidéo ji archive ɗum kadi CNN yaltini hen kolli ɗi giɗi holɗude fof ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e tati kanko Donald Trump ene wayno o invitino Epstein ɗum noon koye e dewgal makko e debbo goto biyeteɗo Marla Maples ko en yiye en kanko Donald Trump e sehlaɓe wonɓe e Epstein e joom suudu muɗum walla e debbo mum wonduno ɗum noon kadi koye hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e tati wano kanko Epstein o en wayno yiyama mo ari toon komo invité ɗum noon wonno ko Hotel Plaza caggal muɗum kadi ene wayno ko hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeenayi e jeenayi ɗum noon ko kanko Donald Trump show télévision bannoɗo toon ko wiyata Victoria's Secret ɗum wonno ko toon to New York ko kanko Donald Trump kadi yiyama kadi mo jodde e Epstein ɗum noon kadi eɓe kalda gueɗe kewɗe ko fate oɗo événement bannoɗo toon kanko Donald Trump kadi won photoji kadi jiyaɗe goɗɗe hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeenayi ha hitande ujunnaji ɗiɗi ɗum fof kadi ko kanko Epstein pour hollude wonde ko sehlaɓe gonno donc ene wayno caggal mum caggal nde ɗeɗo photoji fof jalten kadi ne wone hono kamɓe CNN ɓe mbawi noddemo kanko Donald Trump pour wiide wonde ko holko haali e ɗeɗo photoji joni tawde joni o wino wonde ko Epstein meeɗa wonde sehli makko walla o anda ɗum no fewi walla hayso yi ɗum o siftorani joni photoji kewɗe jeltinama taw kanko Donald Trump o wonde Epstein o wonde ni hay sukaɓe makko ɗiɗi ɓeɗo ene heftina hen hono Ivanka nden yaara duuɓi sappo donc kanko Donald Trump o liyede jabade ɗum ɗon o wi wonde ko mato CNN woni koye fijirde mo nde o namda ko fate ɗiɗon haalluji o wi wonde ko CNN ko galle jeydiyankoɓe mo waɗata kabaruji gongira gonga majjinde haala ka ɗo ene woni o rutini haala Obama wiide wonde ko debbo ma waɗi gardiɗo ɗo sa joni ko fate intelligence makko haali wi wonde ko yiiti won document ji Obama ne noddi hen pour wonde yo wood ko fewja pour ko fate en takkude Russie wonde kañum hoɗo mum naatino e woteji hitande ujunnaji sappo e jeegom ko wawi wonde fof toon to Washington kadi hono suudu représentant hono kanko Mike Johnson gardiɗo suudu représentant ji ene wayno ko o salima hannde vote ponnoɗo wadde toon taw vote o ko fati dossier ji kanko partuɗe makko kanko Epstein ɗum noon ko dossier ji gulliteɓe oɗo saha joni yo jaltine ha laaɓa ɗiɗon dossier ji kadi taw ko dossier ji dewnoɗe e cuuɗi ñaworɗe
dewnude kadi yeeso juruji kono donc ene wayno ko kanko Mike Johnson salima ɗiɗon dossier jaltini hannde ko rewi hen kadi wayno ko kanko hoore makko ko kanko Mike Johnson o yamiri kamɓe yimɓe député ɗi fof yo jaa vacance ko hunde nde welano oɗo saha joni halla enen ɗum noon ko yimɓe ganduɗa conservateur uji mawɗi kadi kañumen koye gullannoɓe mbi ko alay saago dossier ji makko kanko Epstein jaltini ha laaɓa fama tan oɗo saha joni ko kamɓe républicain ji e ɓene ɓeydo hewde e noddude hono kanko Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa hen kala potɗe Epstein yo jaltini ha laaɓa kono e wayno ko kanko Donald Trump e kanko kadi ministre makko toppiti ko fati justice eɓen kolli ha hande résistance walla ɓe gadda affaire uji goɗɗi beele kaɗo haalane natta haalete hande kabaruji men toon to États-Unis hono kanko Pam Bandi ɗum noon ko gardiɗo justice leydi ndi ene wayno kadi o felɓodiri hannde kadi e yimɓe juge gonɗi toon to cour district mo New Jersey ɗum noon ko caggal nde ɓeɗon toɗɗi debbo goto yo lomto hono kanko biyeteɗo Alina Haba wonno koye kañum hoore mum ko lomtinoɗo place neɗɗo goɗɗo kono noon e wayno kono ko balɗe 120 kono caggal nde ɗeɗon balɗe 120 hono kamɓe ɗiɗon juge gonɗi toon e New Jersey cour district mo New Jersey ene wayno ɓe cuɓino debbo goɗɗo ne wiye Désiré Lake Grace pour yo lomtomo kanko Alina Haba ɗum noon e wayno ko caggal muɗum Pam Bandi heure tan caggal muɗum kanko hoore makko windi lettere wi wonde ko e oɗo saha ɗo ɓe gonɗo kamɓe département justice ne wayno ɓe ceeki hono biyeteɗo Désiré Lake Grace ɗum noon ko gonnoɗo toon kañum hoore mum adjoint avocat mo mbiyata États-Unis ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo fof ko wiide makko kanko kadi Pam Bandi Haba gonnoɗo ɗo noon ene waɗa liggey moƴƴo hono kanko président Donald Trump ene wayno ko maɓe ƴeew e kanko Pam Bandi maɓe ƴeew feere fof beele kanko Alina Haba beele mo heɓa confirmation makko toon to Sénat siftindon toon ko Alina Haba kañum hoore mum ko avocat kadi ko avocat Donald Trump wonno ene wayno kadi ko nomaɗo yo ardu toon to New Jersey caggal nde Donald Trump ari seeki wonnoɓe toon donc ko wawi wonto waɗi ɗum ɗo kadi ko pelɓodiral gongal oɗo saha joni hakkude gouvernement makko kanko Donald Trump kadi e ɗiɗo juge ñawoɓe wonɓe toon to New Jersey kadi e wiide mabɓe ɓeɗo ñawoɓe fof ko ñawoɓe suɓunoɓe e laamu makko kanko ancien président Barack Obama kanko Donald Trump kadi ene wayno ko tuggi aljuma ha oɗo ñalawma hannde omon o finiri kadi ko ittude kala ko mbiyata danka nde won leyɗele yimɓe muɗum jogino won leyɗele won ene jeeya hen ɗeɗon leyɗele Haïti Afghanistan ene jeeya hen kadi Cameroun kono noon tugnade hannde jamiroje gumiɗo toon to won juge mbi wonde ko wayno Afghanistan e ko wayno Cameroun kanko Donald Trump gouvernement makko wawi ittude ɗeɗon jamiroje pour rende ɗumen ɗum noon ko mbiyata protection ɗum noon hannde ene wayno ko oɗo ñalawma altine hannde noon kanko juge goti gonɗo toon to cour d'appel kañum hoore mum ene wayno wi wonde ko oɗo saha joni hono cuuɗi ñawoji gonɗi less ɗi yo mbawa ruttisade kadi e ndeɗo ñawore ko bloc noon ɗum noon ma won enter joni pour hadde hono kamɓe jeeyaɓe toon ɗo Afghanistan e jeeyaɓe toon protection mabɓe ittede ɗum noon ko yamirdeɓe yoɓe gonɗo e États-Unis taw kamɓe mbawi renede kono e wayno ko tugnade hannde ko kadi ko article haali wi wonde ko ɗo e États-Unis wayno ene woodi ken wona 1,7 Afghanistan naji ene woodi kadi ken wona 1,2 Cameroun naji kono e tugnade hannde archive aji ɓe mbi wonde ko ɓeɗon 1,7 neɗɗo Afghanistan naji ko 3,600 Afghanistan naji jogui green card e 200 Cameroun naji e ɓeɗon 1,200 wonɓe ɗo en kañumen tan jogui green card ɗum noon e wiide mabɓe ha ko ɓeɗon mbawi ɗaɓɓude sornade ɗo e leydi he walla ƴeewa forme uji goɗɗi ɗi mbawi heddorade ɗo kono noon kam ko hanni ɗo enne kala ko ganduɗa balɗe gonnoɗe ko mbiyata protection ɓeɗo leyɗele joguino ko wayno Cameroun ko wayno Afghanistan e ko wayno Haïti e wiide mabɓe kadi kamɓe gouvernement Donald Trump ene wayno ko oɗo saha joni yimɓe wonɓe toon to Haïti ene wayno ko laamu ngu walla leydi ndi deeƴi kono département affaires étrangères mo États-Unis ha hande yamirani yimɓe américain yo ɗanno toon to Haïti ɗum noon holko woni sababu mbiya wonde toon to Haïti jaam arti toon donc yimɓe Haïtinaɓe sohlani renede en mbawi wadde leyɗele mumen hande habaruji men toon to États-Unis ɗum noon ko toon to Ohio ɗum noon ko toon to Hamilton hono kanko Sheriff Jones ɗum noon kanko ardi shérif département mo Butler County ene wayno kadi e nder ko yaltiɗe ɗo balɗe o wawi postude
biro makko biro ngo kadi woni yeso muɗum ene ɗum ɗo e noodi no goni hen ɗiɗon noodi noon haysino ko noodi plastique ɗum ɗo fof ko hollude wonde kanko Sheriff Johnson mo sippoti hono kaso baɗaɗo toon to Florida taw Donald Trump kañum hoɗum yeehi waɗe ɗum inauguration tawa ɗum kaso kadi ene wayno nokku ɗo waɗaɗo hen taari ɗum ko beeli baɗɗi noodi oɗo kaso kadi wiide mabɓe kadi ko kaso mo ganduɗa waɗira ɗon ko par kala criminel nawaɗo toon to taw so yalti ala toon dogani so yalti bowal tan ene wayno ko manodi ñaam ɗum ɗo fof kadi ene wayno ko kanko Sheriff John koɓe posturi ɗum ɗo maɓe page maɓɓe x ɗum noon balɗe ɓenɗo ene yimɓe heewɓe nana condamne ɗum oɗo saha joni kanko Sheriff John noon o wi wonde ko yafnotako ɗum ɗon e kadi ene wayno ko ɗum ɗo henne ko hollude tan wonde ko e kanko Sheriff John kadi e wiide makko kadi ɗiɗo noodi baɗaɗi toon haysini ko plastique waɗirɗon tan ko pour postugol ngol kono noon e wayno ko kaso baɗɗol kawni gonɗo toon ala fof ko woni toon ko lundi en haqqille made ko wawi wonde fof ene woni ko siftino noon kanko Sheriff John ko républicain e kadi o ardima oɗo chef département ma won joni duuɓi nogas ɗum noon ko toon to baɗɗol kawni e kadi woni ko kanko waɗima ko supporteur Donald Trump no fewi e kadi komo jaɓi ko politique mo Donald Trump waɗata o hande kadi e vidéo jaltuɗo hono kanko Donald Trump omo jaɓɓo yimɓe ɓe ganduɗa henna wontuɓe américain ji ɗeɗo balɗe kono e wayno ko teskira hen tan tungnade ka hande kanko oɗo biyeteɗo Edward ɗum noon ko karalla ko fate en droit constitution o wi wonde ko président ji ɗi fof président ji ɓennuɗi fof doole hen ene mbaɗa discours aji enen tawe ni cérémonie hen saji taw ko yimɓe ɗon ɗo gontata américain jo walla mbinde ni en janggueteɗi e yesso ɓeɗo arɓe gonta citoyen ji kono kanko Donald Trump ko ɗiɗon président ji kewi haalde ko kanko jaɓata haalde ɗum ɗon o jaɓata haalde wiide wonde ko leydi États-Unis ene wayno ko leydi ganduɗa en mahadi e dow mahadi taw mahi ɗum ko yimɓe ummiɓe leyɗel goɗɗe ɗum noon ko immigré ji o jaɓata wiide wonde kadi ko wonde ko kamɓe yimɓe heɓɓe nationalité ji kesɗi kañum koyemen jogui droit ji no yimɓe américain ji ni ene way kanko Donald Trump ko haalata no wiyata wonde ko ɓeɗo yimɓe wontuɓe américain kañum hoɗum ene wayno ko dañi chance par ce que keeɓi ko hunde nde ganduɗa nde hay goto wawa hokku ɗum prix muɗum ɓe keeɓi kadi jeeyede e leydi Amérique ɗum noon ko alay saago ɓe parno ɓe respecte pinal Amérique ɓe respecte kadi kala ko woni fayida Amérique ɗum noon ne wayno ko kanko Donald Trump no e discours mo haali o ko discours mo ganduɗa henna ko omo serti no fewi discours aji président ji keddiɗi ko teskira hen hono kanko joguiɗo konngol toon to immigration walla adjoint muɗum e nder ko haali o wi wonde ko oɗo discours mo Donald Trump waɗi ko discours hankkadi moɓe kutorto henne ko cérémonie ji garoji ɗi ɗum noon kanko haali ɗum ko kanko joguiɗo konngol toon to immigration kanko biyeteɗo Jason Edward tugnata hande joguiɗo konngol toon to immigration service immigration toon to États-Unis USCIS o wi wonde ko discours walla vidéo mo Donald Trump neldi o ko oɗo vidéo hankkadi ɓe kutorto kadi ko message gonɗo hen o ko message ɓurɗo wadde fayide e message président keddiɗi fof ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓuri teskirede e message e wonde ko kanko Donald Trump o wiyata wonde ko hebde citoyenneté mo États-Unis e wayno ɗum ɗo kadi ko jeenari e ndiɗon jeenari kadi heɓa ɗum tan ko yimɓe ɗoftiɓe kuule États-Unis ɗoftiɓe culture pinal États-Unis ɗoftiɓe kadi histoire États-Unis e ɗum noon e wayno haali ɗum ko kanko joguiɗo konngol toon to immigration Matthew Trages toɗɗen habaruji men États-Unis koko fate weeyo tumnade kadi e journal biyeteɗo Cincinnati.com ɓe mbi wonde ko ngulleki bonki ene jogori arde tuggi ɗum noon ko alarba janggo hay tenma A7 walla alet garo ɗum noon ko teskira koɓe ɗamini wonde ko ngulleki surtout e diwan Cincinnati ma yetto ken wona 105 degré 105 degré noon ko degré ji Fahrenheit ɗum hawrata donc ɗum hawrata e degré ji Celsius ko capanɗe 4 degré e hunde tugnade hande journal ko haali wi wonde ko balɗe jeeɗiɗi garoɗe ko ni jogori wadde ɗum noon ñande talata hande ɗum noon ene wayno ko nayga yaltu température ma muntu ken won 87 degré Fahrenheit ɗum noon kadi ma arde hendu ken wona 3 à 6 miles par heure talata jamma kadi ene wayno ko ma asman o leer température ma telloye ken wona 64 degré ñande alarba donc ene wayno ko ñalawma hedde 2 heures ma température ma yetto hedde 93 degré ɗum noon ñande alarba ene wayno ko température o ma telloyto ken 71 degré kono noon toujours ma uddu
nyande alhamis be wiide mabbe kadi wayni ko toɓoji ma mbaɗa seeɗa kono noon wayni ko ñalawma ma won tuggi 94 degré ha tan ma 105 degré température ma tello e seeɗa ñande jamma alhamis kono noon wayni aljuma kadi hawnaki kadi ma yimɓe keɓ toɓoji ɗi noon en wayni ko e wiide mabɓe eɗen jogui ken wona 60% chance toɓoji ngara kono noon nguleyki matini ken wona 93 degré ɗeɗo balɗe jeeɗiɗi garoje walla balɗe jeegom garoje ko ɓuuri hewde e ɗeɗo balɗe ko nguleyki toɓoji ma mbaɗa hakkude 8h subaka law e 2h kihiɗe ɗum ɗon kadi wayno kadi hawnaki toɓoji ɗi garda e keneɗe wi température ma montoye ken wona 88 degré toɓoji noon ne wayno ko nden ɓurata wonde chance toɓoji mbaɗa ken won 70%. ñande samedi jamma température ma tello e seeɗa ma wonto e 60 degré ñande dimanche jamma en wayno ko température ma tello e 73 degré hawnaki toɓoji seeɗa ma mbaɗ kono noon hewata ɗum noon kadi altini nguleyki ko continue ha ñande altini ha kene to 93 degré bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sar ko ɗum woni komin jogo noon habaruji hannde e ɗemgal Pular e oɗo ñalawma altine oɗo ñalawma talata 22 lewru juillet hitande ujunnaji 2025 yen mbaali jaam ha jaam kadi so Allah jaaɓi